Janngen itten majjere, mo jannga hannde no aani. Kori janngen itten majjere, mo jannga hannde no aani. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o neemini. Diga wona ɓe président de la République. Wota ɓeynu de eɗen faala laam maɓɓe ngu. Na nguuɗo o tigi faala ɗen, ko aray ngu yeeso. On faami? Na nguuɗo faala ɗen. Ko eɗen faala préparde sukaaɓe ñande wara ko ɓen jogitoyto poste ji ɗin ka leydi ɗo, hara ko jannguɓe ka English school, hara ko jannguɓe Arabic school, hara ko ɓe wonoyta ministre ɓe, mas'ulina fi dawla. Hara ko huññiiɓe Qur'an. Enen changement waɗe ka changement watta. Kono si tawi ɓerɗe ɗen yani, himme on lo'i, tawi ko faala ɗen kon no fanɗi, a yi'e janngo arabe mo wawata informatique. Si innama imamu mo gayna, kono si innama ka informatique o gaynta, hada naqis. IT. Awa, IT. Si tawi wiyama English, yo waɗu hutuba English, o wawata. Duuɓi no arde ɗo, mo janngali langue nationale leydi o hikkata ko yeeso, ko mari gandal, wo ɗum kadi ko teddungal moɗon. Feƴƴi ka goɗɗo wolata pular e ganngunal. Lande wonɓe Côte d'Ivoire haa Togo. Jooni kala julnowo juma ko ma o wola français. Na kadi dey siɗa yiɗi, ko forcé. Si ɓe tippini jannguɓe ɓen ka ganngune, ɓe ƴawni jannguɓe ɓen ka université ji janngal diina, haray ko honto fokkitoɗen? Ko diina ka woni e lowɗe. Par ce que ɓeeɗo jannga diina. Kono ɓe waawi français, jooni ɓay mo waawi français mo débrouille o, ƴawne mo ka gannguna. Débrouillage no gayna ka diina. C'est-à-dire e parce que ɗum no janngina diina. Si jannguɓe ɓen diina, janngi haa heɓi mustawaaji kelɗuɗi, hunji Qur'an, tawi ɓeeɗo kadi jannga français, jannga anglais. Markuɗo o ko hors jeu. Biiru hay gooto jaɓataake. Ɗum ɗo ko nanndi tata, ko o azkar, mi anndintina on ɗo goɗɗum, azkaru saba wal masa'i, azkaru salawat, azkaruuji ɗi jannguɗen ka sunna ɗin. Annduɓe ɓe watta, jogiiɓe azkaru khurafat e bid'a, waalay waɗde azkar ɗaantaaka. Ɓe fof ko hors jeu. Annduɗo ko moƴƴi kon, ko Allah yiɗi kon, o watta. Salminte tun, "Salamu aleykum, yimɓe sunna ɓe, mais mo yiya sin." En mooɓondirta waɗen du'a. Jooni yimɓe sunna huli hay du'agol. Hay du'agol towna juuɗe eɗen huli. Ɓeeɗa ka fotta o, ko solatuji ɗi annduɗon ɗin. Waala waɗde alkamisa juma. Haa goɗɗo goo o waali waɗde, ɓe mooɓondiri fii janngugol udditugol juulirde. Ɓe haldi yo ɓe janngu Ya Latifu guluuji 100. Ɗum no gasa. Jooma suudu ndun ari jooɗii, ɓe wowi hari ɓe waɗay ɗum tun hay si kontaaka. O inni en konta, ɓay ko guluuji 100 wiino ɗum. Ɓe waɗi ɗo Ya Latifu haa subaka on ɓatti. Jooni tawi siwa, ɓe watti wiide tiif, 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 tiif. O yahi, Ya Latif e tiif, ɗum nanda. Ɓe maaki wo tiif ko gujjo ka men ngal. On anndi ɗum ɗo ko problème. Ɓeeɗo no fayi hoore maɓɓe. Ko Joomiraaɗo subhanahu wa taala fawaaɓe. Annduɓe ko selli kon waɗata. Wiyaama kala darnuɗo suudu, ko honno ngo watta? Ko janngu heen Suuratul Baqara o hotta ka. Ko njelo woni darnuɗo cuuɗi hotta ara janngal Suuratul Baqara nder. Adkaru saba wal masa, ko njelo men woni waɗde ɗum. Bal paykoy men ko duwaaka yaltude ka cuuɗi. Hara a jannginat ɓe du'aul khuruj min al manzil. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. O wona e hoggo, e hiwande Joomiraaɗo subhanahu wa taala haa o hewtita. Donc, wattana yiili. Wata taw annduɓe ko moƴƴi ɓe wakkilataako. Ɓe annda ko moƴƴi kon no wakkili. Fof wona hors jeu. Offside. Offside. Ah, walla English on ɗo moƴƴa hikka. Wa akhiran, akhtimu bi hadha al kalam, ayyuha al mubarakun, onon yo waɗaaɓe barke. Wallahi la yutawaqqa'u min hadhihi al wujuh an nughayyira thawabitana allati ahidnaha fi hadha ad-din. Wallahi mo yii on onon ɗo, min naali goɗɗo goo. Goɗɗo miijataako onon ɗo, goɗɗo mo waɗa yaha e soirée 24 et 31, ɗum ko mustahil. Wata gooto tooñu. Alaa ka juulirɗe ɗo, waɗoowo ɗum. Talibu ilmi shar'i, janngoowo diina, janngoowo sariya, yo ɓorto ɗii ɗoo conci, o ɓorno pantalonji seekiiɗi, o yuppa tuuba, o ɗaɓɓa kepiiru, o yaha ka annduɗon ton. Min mi la waawi wiide alaa waɗoowo ɗum ɗoo hakkundeeji mon ɗoo. Ko goonga ka naa goonga? Fokkituɗo oyo to on honno? Ɗo hay so inni ko 1 million dalasi, hay gooto toontaa ɗo won. Ka? Na. Goɗɗo towni ga on ɗo? Eyo. Awa o heɓotaako. Si tawi heɓaaki e tawnde yimɓe ɓen, istami'u. Si tawi heɓaaki e tawnde yimɓe ɓen, a hersii ɓe lowɓe jooɗiiɓe ɗo, Ibnu Adam, lorrataama, nafataama, wattaama fus. So a hersii menen ɗo, koy ko yi'uɗon ɗo nakki sii koy tawa gaynta hay huunde. Si a hersii menen ɗo wi'ugol a yahay to, si a yahoyii haray a holli Joomiraawo subhaanahu wa ta'aala kanko suusuɗaa. Allahu akbar. Mo suusii Malikul Jabbar min fawqi sab'i samawati muttali'un alayk. Ɓe inno, idha al-abdu asa Allaha jalla wa ala, yunadihi min fawqi sab'i samawati wa yaqulu, ya abdi, aja'altani ahwana an-nadhirina ilayk. Istahyayta ya asi min an-nasi wa lam tastahyi min Allah. Wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl, wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Si banu Adama hulii tagoore Allah nden, hersii julɓe ɓen, o suusii Joomiraawo subhaanahu wa ta'aala, o no mari hakke. Si tawii goɗɗo ɓornike sifa ɗii ɗoo conci ɗi banndiraaɓe men ɓen ɓorni, o wakkilike ittugol ɗii ɗoo conci yaha 24 e 31. Christmas. Christmas. E oɗo haray no wondi e jarrabu e molnaaɗo, en tori Allah yo Allah fewnu en ya rabbal alamin. Wota en jaɓu hollugol yimɓe ɓen ka kene koye moƴƴuɓe tawa nder on no ñoli, moƴƴaani. Karamokoojo gooto o maaki, idha ma khalawta ad-dahra yawman, fala taqul khalawtu, walakin qul alayya raqibu. Wala tahsabanna Allaha yaghfulu ma mada, wala anna ma tukhfihi anhu yaghibu. Lahawna la amrullahi hatta tataba dhunubuna ala atharihinna dhunubu. Goɗɗo go ano tawi Imam Ahmad bun Hanbal, rahimahullah, himo janna almuɓe makko e majlis. O inni, ya imam, sami'tu imama masjidin yakhtubu wa yunshidu hadhihi al-abyat, fama ra'yuka fiha? O inni, ya imam, ndaarane lan ɗii ɗoo gimɗi. Mi winndi ɗi, tawi imamuujo goo no julna e khutuba juma. Mi heɗii khutuba on, mi maanditi ɗii ɗoo gimɗi. Ko honɗum wi'uɗon e ɗii gimɗi? Ɗii no labaa ka, ɗii no labaa ka, hiɗi moƴƴi ka, ɗi moƴƴaa. Yo mi janngoy ɗi, mi hunjoo. Fama ra'yuka fiha? Fa qala, ma hiya, yarhamuka Allah? Wowlanan ɗii gimɗi, mi heɗoo ɗi. Fa akhadha yunshidu hadhihi al-abyat, idha ma khalawta ad-dahra yawman, fala taqul khalawtu, walakin qul alayya raqibu. O yimi ɗii ɗoo gimɗi, Imam Ahmad bun Hanbal no heɗitaade. O inni, karamokoojo goo inni, yimoowo goo inni, wondema si tawi a weddike ñande goo e ñalaaɗe, a woni an tun ka gooto rentaama, tawi ko an tun e Joomiraawo subhanahu wa ta'ala, fala taqul khalawtu, walakin qul alayya raqibu. Wata innu a weddike, jooni mi waɗu, yo mi ndaaru téléphone on, kala ko mi faala. Yo mi yahu mi suuɗo, mi yaha soirée, mi yaha Christmas, ɓay julɓe ɓe rentaa lan, ɓe mi janngitata ɓen ka lekkol franco-arabe, men wondaa ɓe yi'oytaa lan ton. Yo mi yahu tun. Fala taqul khalawtu, wata innu dey a weddike, walakin qul alayya raqibu. Joomiraawo no waɗi an ko aynanmi. Kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'alun. Wonduɗo e malaykaaɓe ɗiɗo, on no suuɗi. Al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna wa tashhadu arjuluhum. Ene, mo juuɗe e koyɗe seeditoyto e dow mum yawmal qiyamati, on no waawi weddaade? On no mari ka yaha Christmas? La wallah, ɗum waawataa wonde. O inni, fala taqul khalawtu, walakin qul alayya raqibu. Anndi mo lanndino Imam Ahmad bun Hanbal yo jonnu feere mum e muɗum. Fa akhadhaha al imam. Fa akhadha yunshidu hadhihi al abyat. Wa dakhala ala darih. Wa aghfala babahu. Wan nasu yasma'una al imam Ahmad bun Hanbal min wara'i al bab. Yaqul, idha ma khalawta ad-dahra yawman, fala taqul khalawtu, wa huwa yabki. Nde o nawnuno ɗiɗo abiyatuuji, o landa feere, o waawalo wolde. Hannde kadi o immi, o naati ka suudu makko, o ombi baafal ngal, o fuɗɗi wullude. Oya no ŋalɗidi e abiyatuuji ɗin no habbi. Min ko mi wi'unooɓe ko ɓe jonnan feere maɓɓe. Kono ɓe nani ko ɓe waawaali supportude. So'ugol wondema Allah no aynuma kala ka wonɗa. Wallahi, yajibu an nurabbi anfusana ala hada. Toso ko meɗen e mawɗo meɗen no duwa newde hoore mum ala raqabatillahi jalla wa ala. Haray siɓɓe julɓe tedduɓe, Christmas na fi julɓe. Iidu milad, ɗum na milad Isa, ɗum na iidi julɓe. Nahnu ahaqqu bi Isa minhum. Ko enen ɓuri handude annabi Isa ɓuri kamɓe. Parce que annabi Isa e nulaaɗo, kamɓe woni siɓɓe, kamɓe hawti diina woota. Kono wata ɓe ƴettu, enen e inni qul huwa Allahu ahad. Ka, kamɓe ɓe inni inna Allaha thalithu thalatha. Aqidaaji ɗi lurri, enen inni Allah ko gooto, o alaa ɓiɗɗo, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kamɓe ɓe inni Allah no mari ɓiɗɗo, imo mari ɓeyngu. Bal annabi Isa ko Allah. Enen ɗo no mari ko hawtuɗen e ɓe, no mari ko goɗɗo wallindira e ɓe. La wallah. Julɗo yo hersinano mo waajeede wata o yaw ka Christmas. Yo hersinano duwiiɗo wata ɓiɗɗo ma yi'e ton. Wala siyama yashuddu, yakunu alfitnatu a'zam idha kana min abna'i tullabi madaris al-arabiyya. Muraadu no ɓurta e hulɓinaade, ɓurta e wonde masiibo, si tawi janngooɓe ka lekkolji franco-arabe ɗi yiyaama ka Christmas, haray ɗon ɓurti wonde balaa. Haray albalaa on hatti. Enen ɗo kono mi wi'orno aranun ɗo wata gooto e men yi'e ton, wata en jaɓu tawtude e ɗin piiji. Kala ka soirée woni, ka amete, ka fijete, ka ikhtilaatu watte, janngo diina duwa ka yi'eede ton. Haray mujtama men on, nokkuureeji men ɗin ko habbori en ko ɗiɗo ni jikkuuji moolanaaɗi fii en labi mujtama. A wakkiloɗen kadi kala e meɗen hoɗuɗo e galle, ma e quartier, yo wakkilo si mo janngude ka école ji, haray mo mari batte to mo mari basma. Hara o jannginay si ko banndiraaɓe meɗen ɓen, ɓe jannginay, ɓe mooɓindira jiwɓen ka quartier ji, ɓe janngina ɓe. Sukaaɓe waɗa organise darsuuji, ɓe organise journée culturelle ji, ay, yawmul ilmi, kayfa yusamma yawmul ilmi indakum hina? Education day walla? Aywa, yaw organise, wiye tullaaɓe janngooɓe ɓen ka école franco-arabe e oɗo quartier, no organise ude ñalaande fii diina. Suɓoɗon thème, wiyon an-nadafa, ma as-salah, sifa ɗin piiji, noddon sukaaɓe ɓen ka quartier fof, wiyon hiɗon nafude ɓe onon kadi. Kono si tawi ceerno ko karamokoojo ka duɗal, kono ko bandi ka quartier, o waajoto ka quartier, a fuɗɗoto toon mbina, "Imam." Ka ɓe uumi fof, o fankay jooni. Fillite, fillite ɗon, fillite, woɓɓe nanaali. Yo ɓe fillito, fillite ɓe moƴƴa, moƴƴa, yo ɓe fillito. Si tawi ceernoojo on ko oustaz ka lekkol, ko oustaz. Kono ka quartier ko bandi. Enen on no mari ka waajo goɗɗo, o fuɗɗoto tun ɓe na, "Imam." Si ɓe inni imam, ɓe ndaarima tun a annda hiɓe, o wowno fottude e koyen mum. Imam fankeji tan, imam duwaka wawde mo. Imam si inni wata yimɓe ɓe waɗu hara kanko mo woɗɗiti ɗum few. On faami? Kono si imam fottoyte nokku gooto e koyen hoy, imam wata waajade hannde kadi koy. Donc ɗum ɗon liɓay haybatu hada din, ɗuytay teddungal kaa ɗo diina e mirin kaa ɗo diina. Haray wonen ɓantooɓe kaa ɗo diina, wota wonu liɓooɓe kaa ɗo diina. Haray o yaafoto la Allah ni ataltu alaykum, mi juutini, mi yewti ko juuti. Ma aradtu illa al islaha ma stata'tu, wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Haray mi weltanike on oɗo hudu, e oɗo sakina, e nde ɗo deeƴere, e oɗo madrasatul bir. Wallahi ya layta kanat al jawla kulluha fi hada al madrasa. Machallah, jazakumullah khair. Men nin sali ka men waɗi to yewtere de, na nin sugol. Kono hananino lan sago an, hara gila arnomi ɗo, hara ko ene wondi waɗa yontere dawra, hara ɗe wondi ɗo. Inchallah, maral kadi. Hakken ko tawi ɗum ɗo, ndi ɗo needi e nde ɗo deeƴere, e hadhihi al wujuhi an nayyira, weltinila moƴƴa, jazakumullahu khairan. Haray ɗen torondiri waɗondirangol du'a, yo Allah waɗa en tawfiq, sembina en kaa ɗo diina. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khairan wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Haray Oustaz, on jarnama, on weltanaama. muhadara al qayyima mo waɗannon en. Inchallah, haqiqatan nastasmih min at-talaba alladhina la yasma'una al-fullaniya, lakin hadhihi al-bint allati ajabat hiya la tasma' al-fullaniya, walakinnaha tahtam bil muhadara wa fahimat as-su'al wa ajabat. Masha Allah. Jazakallah. Nashkuruha Jeng, masha Allah, jazahallah anna wa anil islami khairal jaza. Haqiqatan nahnu aradna minkum an tastafidu min ash-shaykh. فلأجل هذا اخترنا هذا الوقت. الوقت يناسبكم ويأتيكم إلى المدرسة كالعادة ويؤتيكم نصائح وتوجيهات وإرشادات التي سوف تستفيدون منها في مستقبلكم. نسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعنا بما سمعنا، وجزاه الله عنا وعن الإسلام خير الجزاء. إذا كانت عندكم بعض الأسئلة يمكن لكم أن تجهزوها، لأننا نريد أن ننتهي قبل الظهر، نصلي وننتشر حسب مثلا يعني الاتفاق. Kadi yuɓɓuɓe fii affaire Christmas on, jooni ɓe waawi hebilaade jonnen Amir on, ɓe waɗana en ɗo shukru kalima hawruɗo. On tuma artiren, inchallah, yani microphone on e juuɗe ɓen non, taalibaaɓe ndaaren, ustaasi ɓen ɗo kadi ko on ɓe, Ustaz Sayidu no ga, Ustaz Sharif, e Ustaz Marifa kadi haray ko bismilla mum, ko sali mo ko tooli, Alhaji Lamarana en, e mawɓe ɓen ka Muassasatul Huda, haray ko bismilla mum, ko sali mum ko tooli, haqiqatan. Haray taɓeeɗo aro haa ɗo, e ka madrasa ɗo, ɓe waɗana on ronkon heɓude. On yi kamɓe ɓe lanndike on. Jooni onon kadi ndaare ba'dul as'ila walaw khamsa tujahizunaha fi nihaya, inchallah, nutikum al microphone wa tuqaddim su'alan, yani, ilmiyan, inchallah. Faddal, Cheikh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم أيها الحضور. Haray ɗo e mi juutinde, si neɗɗo weltike, haray o waywa komoojo, o waywa feetuɗo. Ko ɗum waɗi si Allah tabaraka wa ta'ala o wi'i saanga won ɗon hiɗon suli, wota on juulu. Maanaa sulugol ko si on ti weltike, weltaare nde ɓurtii mo. Weltaare nde mi weltii ɗo nden salanto lan wawde haalude ko mi faalanoo haalde walla ko mi duwanoo haalde, weltaare nde mi weltii nde e cenɗe ɗen fof. Mawɓe ɓe maakay, si tawii on tigi jeyii fof, so o haaraali, o ñaamataa fof o haara. Haray miɗo weltanoo Allah tabaraka wa taala no docteur maakirnoo noon ka fuɗɗoode wonde e yettu Allah e oo ɗoo neema mo o neemini en. Haray min, haasatan, fof yetti Allah, min kadi mi yetta Allah tabaraka wa taala. Mi jarna on fof kadi. Mi weltanoo mawɓe me'en ɓen, jibinɓe en e lislaamu, ɓe ne'i en e lislaamu, seeniiɓe ɓen barzakh, hiɓe ton, ɓe acci en e lislaamu, ɓe wuuruduɗen ɓen ɗo, eɗen wuurdi e maɓɓe ka lislaamu, e Allah okku ɓe battane moƴƴe, okka en fof laahara moƴƴo. Haray eɗen jarna docteur e ɗiɗo maakuuji maɓɓe, wonaa taaliq mo watta de, ko weltaare nden, tuwas miɗo wolde ɗum ɗo, haray mi jarna on onon taalibaaɓe ɓen, e karamokooɓe wonɓe on e jannude ɓen fewndo ɗo, e jannoyayɓe on kadi yeeso. Holla on wonde ko ɓe maaki ɗo kon fii yo en wakkilo, tentini onon taalibaaɓe ɓen, sukaaɓe rewɓe ɓen, on fuɗɗii saakitaade koy, sukaaɓe rewɓe ɓen e sukaaɓe worɓe ɓen, haray wakkiloɗen. E ɓe maaki ɗo fii sukaaɓe rewɓe ɓen no ƴettude foos ka duɗe, telen ka men to, gaa kadi ɗen anndi. Hawnaaki noon, si tawii adadu on ɓurdii tun kadi, laa budda kadi ɗum ɗaa kadi ɓurda. Adadu suddiiɓe ɓen ka wonɗen ɗoo ni, hay ka nder juulirde ɗoo fewndo ɗoo, si en ndaarii ɓe, no woni pecce tati e fee worɓe ɓen. Haray a sikkay suddiiɓe ɓen pecce tati, worɓe ɓen feccere wootere. Si tawii debbo ƴettii ɗon premier, haray hawnaaki. Kono noon ko min mi torotoo on, onon taalibaaɓe ɓen fof, ɓaawo ɓe rerɗinii en e muuɗum, ɓe rerɗinii on e mum, ko yo on ɓeydu wakkilaade. Waɗon ko ɓe wi'i kon, wona sam'a wa ta'a. Sabu Allah ko ɗum mi torotoo on. E mi jarna karamokooɓe mon ɓen, mi jarna mudiru on. E no ɓe maakiri ni, fii yo en tinno, ko tinnaare nden waɗi ɓe kamɓe ka ɓe woni ɗoo hannde. Si ko ka duuɓi, min miɗo felliti, miɗo ɓuri ɓee ɗoo duuɓi. No gasa, dikkuru an ɗum e ɓee wonay gore. Si tawi ɓe hecciri, ko seeɗa wonata, si tawi woni. Kono ko ɓee ɗoo waawi maakude kon hannde, mi waawataa won hay ka teppere ley hara ɓe yaaɓu, ɓe darii hoore mum, ɓe waawataa haalde ko ɓe haalata ko. Ko honɗum waɗi? Ko tinnaare nde. Ko hombo e mon woni faalaa ka waade wano docteur wayi ɗoo ni hannde? Hombo yo townu hondu? Duhiiɗo e suddiiɗo, towne hondu wonɗo ton fof. En fof eɗen faalaa waade no ɓe wayi ni honno? Ka on faalaaka? Jooni ɓay ɗon faalaa ko ɓe woni kon ɗoo, ko honɗum faala, honɗum waɗa ton? Ko en wakkilo. Ɓee ɗoo Allah arsuku ɓe kono ɓe wakkili. Ka, ko hombo e mooɗon woni faalaaka waade no mudiir on wayi ni, Oustaz Mouhammad Salih Mahmoudou Ba? Ko hombo mo woni faalaaka no waade no mudiir wayi ni hannde? Ɗon faalaa waɗde non, wawde non ka? Ka? A ko yo wakkilo. Woɓɓe no mooɗon ne ga fayda e mudiru ɓe heccira ha, woɓɓe e mon. Alhamdulillah. Kono hannde mudiru ka ɓe woni ɗon e ko ɓe maakata kon e ko ɓe waɗata kon, mi waawataa ɗum waɗde. Mudiru non yahayno ka lekkol talii ndin, o jannga ton, si ɓe jippike e tu, o ara ka an, o jooɗoo kadi, mi janngina mo kadi, ƴeru ko mi waawi kon. Ko ɓe maaki ɗoo kon wonde fowtere wonantaa faalaaɗo. O janngoya talii ndin, o jippoo, o ara ko tonkata mo ko so gayni soƴƴude, o ara kadi o jooɗoo ley koyɗe an. Hannde fa tabarakallah. Jaa si mi tinnino wa ko tinninoo kon, wano kon ko tinnornoo non, haray ɗo min kadi la jooɗi wano ka o jooɗi ɗon, ma yeeso ɗon, ma miɗen jooɗi nokku gootum. Kono alhamdulillah. Ko hombo mo woni faalaaka wano Ahmad Ibrahima wayno? Ahmad Ibrahima, Oustaz Ahmad Ibrahima, mawjuud maana. Ko hombo woni faalaaka e mooɗon wawde no wayno? Ɗon faalaaka? Ɗon faala? Oustaz Ahmad Ibrahima ko Lagine janngi. Nizami haa o tippi. O hunji Qur'aana haa o gayni. O ari ka an ɗo duuɓi 3 mo ley koyɗe an ka an ɗo. Duuɓi 3. Ko ɓe wiyeten kon defte cewɗe, ɓaa men njannga jane ɗe. Kono karamoko amen maaki ko soppi cewɗen, kono jane ɗen waalora. Duuɓi 3 mo ɗon. So adda o naati ka lekkol ɗon. Hannde nayi mo ka idaara. Ɗon faalaa waade non ka on faalaaka? Ɗon faalaa ka? Kon faalaa wiide ko karamoko en maaki ɗo ko wonde yo on tinno, si on tigi tinnike o heɓay, ko ɗum woni haala kan, ko ɗum ɗon mi faalaa tentinande on. Wa man qara al baba wa lajja walija. Mo tappi damal ngal ko ngal sokki, o neeɓi ɗon, o neeɓi ɗon, ɓen ne sottanee mo, o sottay o naata. Haray on jaaraama, e mi weltano on kadi needi ndi jaɓuɗon kadi ne'aade ndi, maanaa danduɗon men hersa e dow ɓee ɗoo. Nabillaahi Luutu wiino ɓeynguure yimɓe mum ɓen kawlaami, o wi wota on hersinan e hoɓɓe am ɓen. So on waasii needi e ɓee ɗoo, haray on accaali min ka mi wona. Haray on accaali Ahmadu mo Nuuhu ka wona. Si on teddinii ɓee ɗoo, haray min on weltinii lan, mi weltanike on, mi du'anike on, mi jarnii on. Haray ɓee de wakkilaade. Ko wano non kadi miɗo jarna mudiiru on kadi, ɓay huunde nden ko nde dilli, ko nde tiiɗi, ko dilli kon ko tiiɗi woo, ko tiiɗi ko waɗi haa dilli kon ko ɗum ɓuri tiiɗude. Haray miɗo jarna mudiiru on. Eɗen weltanoo karamokooɓe ɓen fof ka senngo ñaamo an ɗoo kadi, ɓee fof woni wonde e ne'ude on. Yo Allaahu lanɗo ɓeydan ɓe tawfiiq e hidaaya. Haray eɗen salmitoo maanaa karamoko men Docteur Abdourahmane, hiɗen salmitoo ɓe, hiɗen salmina ɓe, hiɗen jarna ɓe, hiɗen du'anoo ɓe, hiɗen weltanoo ɓe, hiɗen weltanoo denndaangal ka sowto ngo woni yottaade fewndo ɗoo ka saaha madrasa ɗoo, e wonɓe tawata ngo yottoyto kadi ñannde goo ɓay goɗɗum teepaama ɗo yottoyto toon kadi. Kala jentiiɗo so tawii ɗo maanaa sawtuuji, hiɗen salmina mo, hiɗen juuroo mo, hiɗen jarna mo, du'anoo mo, toroo mo du'a. Haray meɗen jarna on. Min assalamu aleykum wa rahmatullah. Eyi, docteur, ɓe waɗi ɗo jaaliza e fii ɓe jaabi Cheikh Youssouf Tall, Cheikh Fatima Dieng, Dieng. Fatima Dieng. Dieng, ayna hiya? Ayna Dieng? Taali. Taali, ayna Cheikh Anna, ayna. Cheikh huna. Aha, faddal. Eyi, huna e weldi. Ko ɗum ɗo ko lanndannoo kon ɓe jaabi. On anndi ka taabuur ɗo waɗete lannde ga, on yii. Allahu akbar, ndaare jaayiza on. Ɓee ɗoo karamokooɓe, ɓee ɗoo jannginay. Si karamokoojo jannginay, o jonnay. Haray oo ɗoo, fa tabarakallah ka. Ɓe janngini en ɗo goɗɗum on. E woni ko faamuɗen ɗo ka. Hay min ɗo si tawino hannde hara on jaɓayno mi ara mi ƴetta uniforme en wona nokka kilaasi gooto. Eyi. Haray karamoko meɗen, ɓe maaki ɓe weltike, ɓe jarnima fota, o jarni on fof ma ɗon e lanndagol jaabo. Si neɗɗo huli jaabaade, ma neɗɗo huli farjude ko lannda kon, o jaabotaako ko wondi e sawaaba. Hara ɓe maaki tawfiq, ha? Barakallahu fiik. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Townu, townu, daroɗaa feewa, fewta caméra. Haray docteur on yewti ko mi windi kon ɗo fow, kono mi waɗay tun ɓeydutugol seeɗa e taalibaajo no hiɗi dartaneede. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim. Nuruddin Zakariya Alimso e karambol makko hino yuɓɓani ɗo keɗi ka yewtere makko fii Christmas on. Bismillahi rahmani rahim. Jooma lanɗo no yettoyaa ko o bajjo gooto mo seedanaa. Alanaa mo ɓiɗɗo ka pellital, wota fefndo jooma no jiɓnanaa. Awa siɗɗo jento mi yewta maa Kirisimaasi ɗa rentinaa. Hino wowla hawnuɗi hawninaa, wano wiide jooma no jiidanaa. Iisaa ko maccuɗo jooma maa, ko ni joomi nel mo o findina. Kala maa tagaaɗo yo anndu ɗum, wota jokku perduɓe perdina. Taa jillu tuundi ka diina gaa, ka diina laaɓuka laɓɓina. Julɗo julɗe ɗe anndiraa, ɗiɗiije ɗen hiɗa yewtanaa. Donkin e suumaye julɗe maa, wota ɓeydu goɗɗe ɗa sirkanaa. Jooman seniiɗo mo tawataa, kafidiiɗo gooto o aananaa. Iisaa nde arnoo yewti fow, min doo ka jooma mi mattinaa. O waɗ mi annaba barkini, kala doo ka wonmi mi barkinaa. Awa siɗɗo dey miɗo hatta ɗoo, si a faamu gimɗol faaminaa. Awa siɗɗo dey miɗo hatta ɗoo, si a faamu gimɗol faaminaa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. نؤتيه ينتقي منها ما يمكن له أن يجيب عليها إن شاء الله. Naam. Awa, on firti ko haaldunoɗen ko. Kamɓe waɗi ɓe jonde ɓe ndiyam, kamɓe memmini. Awa, wonɓe sendude ndiyam ɓe yo deƴƴintin. Ustaz Ahmad, ndiyam na ɓe joƴƴi. Naam. Goɗɗo landiiɗo landal yowondirgal e Christmas on, o inni so tawi annasaara ɓe noddiima e hafla maɓɓe on, ɓe defi ñaametee fii o Christmas, est-ce que ɗum ɗon no dagani o tigi ñaamugol? Haray sellataa ñaamugol ñaametee defaaɗo fii Christmas, naa cadeau moƴƴinaaɗo fii Christmas, naa gatoore moƴƴinaande fii Christmas, naa fleur mo o neldu ma fii Christmas. Kullu ma yataallaqu bi hadihi alqadiya fa huwa muharramun ala almuslimin, liannahu min babi al-i'tiqad yaqumuna biha. Amma baqi hafalatihim, alhafalat alsanawiya aw ma yataallaqu bi zafaf aw idha wulida li ahadihim, fa hadha la yumna bi shurut aydan. Ɗum kam no mari shartiiji. Si tawi wondema ɓe defi fii Christmas, ɓe neldiima ñaametee, sellataa ka ñaama, sellataa ka jaɓa kala ko yowondiri e Christmas o. Bal la yajuzu an tuhanni'ahum, wi'a ɓe bonne heureuse année ma Happy Christmas. Happy Christmas, ɗum ɗo fof sella. Bal karamokooɓe goo ɓe maaki wondema, idha lam yakfuru al-insanu bi hadhihi al-maqula, aqallu darajatihi fa innahu irtakaba kabira, bakkatu mawɗo. Haray wattane yili, e wata gooto e men ñaamu ñaametee mum ɓe moƴƴini fii ɗum ɗo, ma fotton wolanaaɓe sifa ɗii ɗoo konnguɗi. E goɗɗo kadi lanndiiɗo lanndal, o inni ka lekkolji Ingilisiya, no woodi piiji jannginteeɗi ton. No tawa e muɗum wo banu Adama ko kana hayawanan, har ɓiɗɗo Adama ko e mummunte jeyana. On tuma yehi haa o addi tatawwur, o sanzi. O sanziri gokkun gokkun haa wonti banu Adama. Hada kalam laysa sahih. Ngol ɗoo konngol naa goonga. Piiji buy no janngeede ka lekkolji ton, naa ɗi goonga. Al insan lam yakun hayawanan qat. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala nde tagi banu Adam, o yamiri malaika ɓen, "Usjudu li Adam, fasajadu illa." Kayfa yaquluna anna al insan tatawwara min kawni hayawanan ila al insaniya? La. Fa hadha al kalam ghayru sahih. Ɗum ɗoo naa goonga. Wala yajuzu i'tiqadu dhalik. Sellataa fiɓugol ɗum. E nande, o inni kadi no woodi ko janngetee ton, wondema leydi ndin ko al ardu kurawiya. Wo leydi ndin no wayi wa balor. Wa aydan anna al arda taduru. Wo leydi ndin kadi no yiilo. Ulama géographie. Ulama géographie. Naam. هذا الكلام ليس صحيحا نهائيا. والذي قال بهذا الكلام قتلوه. E enen en janngataa woni. Attiiɗo wolde ngol konngol on ɓe warno. Allahu akbar. لأنه كانوا يعتقدون بكفره. Hari kamɓe ɓe hooli wondema ko keefeero ɓayo haali ngal ɗoo konngol. Kala haalɗo ngol ɗoo konngol o jogitii ngol, ɗum ɗon yaltina goɗɗo e Islam. Haa ñande goo karamokoojo goo inni, wondema moodi, si tawii no leydi ndin no turnude, ñande goo a finay tawa dammugal maa ngal turni, an kadi heɓu hakkil. Haa hannde on arii ɗon tawi entrée on ɗoo, babul raisi on ɗoo huccii seeɗa. كلام ليس صحيح. بل الذي جاء ابحث عن هذه المسألة. Gooto kala mo yo waɗu bahs e oo ɗoo mas'ala. Research. O waɗa research, o faama wondema attinooɗo wolde ɗum ɗoo on e kamɓe on, اليهود والنصارى قتلوه. Ɓe waruno mo. Ɓe inni fii honɗum? Ɓe inni on, فقد جاء بشيء، لقد جئت شيئا إدا. إدا, ay. A ardi e ko mawni. Donc, ɗum ɗoo sellaa. Si a janngii ɗum, ɓe lanndike ma ka ikhtibar. Ha, ko honɗum watta? Ko bac wiyetee, bac, baccalauréat, ko honno wiyetee ɗum ka? A thanawiya, ko honno wiyetee ga ka English? Aywa. WAS. A naati ka ikhtibar WAS. Ɓe inni, est-ce que leydi ndin تدور أو لا? So a winndi لا, ترسب في الاختبار. Ko ɓe jannu ma kon jaaboto. Ko yo a winndu نعم, kono noon min mi lan suuɓi na goonga. Hara aɗa ŋermude ɗon kaydiiri ndin. Fii no paasira tun. A faami? Ko winnduɗaa kon لا يدل على أنك تعتقده. C'est ko ɗum ɓe janngi. A faami? Ko ɗum ɓe jannginta ka lekkolji, min lan anndi. Naam. Wondema leydi ndin yiiloto woni, wo naange ngen no torsi leydi ndin, ko ɗum watta si tawi nokkeeli goo no niɓɓa, nokkeeli goo no weeta. So a nanii ko e akliya on, a taway ko miijitiiɗo haa woodi. Kono na goonga. لم يوفق. Na piiji ɗi ɓe wolta ɗin ton fof ko woni na goonga. Courant plus et moins, ko goonga ka na goonga? Ko goonga, parce que ɗum ɗo رأيناه عين اليقين. Piiji buy ko janngetee ton no selli. Piiji goo kadi ɗi sellaa. Ko ɗum waɗi ko a janngu diina maa kan, hara kala ko jannguɗaa ton hiɗa senndindiri ko selli kon e ko sellaa kon. نعم، قريب، أظن منذ هذا فيه. Lanndal labangal, goɗɗo goo o jannginay Qur'aana ñannde o, mo mari heɗanteeɓe, mo mari fiineteeɓe, kono kanko alaa wirdu mo jannganta hoore makko. Est-ce que ko woni e jannginde ɗon ko يعتبر وردا يوميا؟ لا. لا يعتبر وردا يوميا، بل يستحب له أن يجعل لنفسه وردا خاصا، لكنه يؤجر على تدريسه للقرآن. من قرأ حرفا يدخل في هذا الباب. ولا أقول لكم ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف وميم حرف ولام حرف. Si ɗa mari jannginteeɓe 20, ɓee ɗoo fof a fiinay ɓe, a heɗanto ɓe. Ene, no woodi ka baraaji ɗa heɓotoo ɓuri ɗoo. Kono noon o alaa wirdu yawmi, no yiɗaa ka waɗana hoore makko wirdu yawmi, لا سيما o imma o juulira ɗum, juzu, juzu'ayn. E al Imam Ibnul Qayyim himo yewti yewtere, o inni, "لو يعلم الملوك وأبناء الملوك بما نحن فيه من نعمة لجلدونا عليها." O inni wo wallahi meɗen e neema e aljanna. Sinno hara lanɓe ɓen e ɓiɓɓe laamu ngun no anndunoo on neema, wallahi ɓe dewayno bimbi kala, ɓe ara ka amen, ɓe focca men sabu on neema. Immagol jemma juula darɗe ɗiɗi. Waɗa darnde arannere nden juzu maa hizbe, darnde ɗimmere nden hizbe, hara ɗum no ɓowri. Neema ko heɓotoo e ɗum kon, si aduna on fof mooɓindiraama jonnaama, a heɓataa sifa on neema. Ko ɗum karamokoojo goo inni, o immotono bimbi tawa alaa ko ɓeynguure makko nden ñaama. Kono tawa mo jogii mas'ala mo faalaa jittude, so idan kabba alal kutub, e ɗaɓɓitugol o mas'ala, wo wonki makko kin haara. O wonda e welo welo, waawa si aduna on fof kanko woni agna wahid ala wajhil ard, hakke welo welo mo heɓata. Donc, e jannde goɗɗo heɓata tumaninatu nafs. Wakkiloɗen wonen jannguɓe siɓɓe julɓe, surtout noon gollitirgol koko woni janngude. Hara na janngude haa gayna haa memata fus ko janngi. Immotaako jemma juula, janngataa Qur'aan. Alaa wirdu yawmi hay fus e deftere Allah nden. Ɗum ɗo yiɗaaka. Ij'alu lakum nasiban min laylikum li kitabillahi jalla wa ala. Immoɗaa jemma juula, waɗa hizbe Qur'aan, jannga hara ɗum no ɓowri. E si tawi kadi on tigi ƴetti ɗum no fonti, haray khushu no woodi, khushu. Ko hunja kon jonnata khushu e tumanina. Hara sa habbiri, wallahi mo nani ɗa jannga e jemma, an tigi a so ay wondema tunaji llaha jalla wa ala, a yewtida woni e joomi ma subhana. Yo Allah arsuku en ɗum ya rabbal alamin. Ba no mari lande labaaɗe. E on anndi ka yaha toon fof a yiyata lande no winndira ni, sina ɗo. Ɗo anndi fii honɗum? Li annakum ahlan lil ilm. E iftakhiru bi hada, weltore Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Hannde kala ka yawɗon, si ɓeyni winnde lande, a winnda ka winndata. Ɗum ɗo kadi ko ɓural goɗngal ko ka. Kama yii toon fof ko si tawi a soondaama tun lande ɗen, parce que lanndotooɗo on waawata winndude. O inni wo ko honɗum woni lekki yejjitugol e qillatul faham, e fanɗugol faamu? Kanko o ɗuuɗaa faamu, o faamataa moƴƴa. Wowlete haa, kono o faamataa. E ko woni ilaaju nisyan ko kasratul qiraa. Ko woni lekki yejjitugol ko janngugol buy. Mi jonna on ɗo secret. Alaa e hoore leydi ndi mo hunjataako, ko mo janngataa woodi. Kala immiiɗo fii janngugol, o waaway. Mawɗo gooto pakistaneejo mo mi wondunoo Saudi, ko ƴettanooɓe fittugol taraw, jooni ɓe nawyi, ɓe waɗaama hoore fittooɓe ɓen jooni, ɓe accaa ɗon, sabu so a yii mbaadi ndin no labaa, nawyi e diina, no kurkanike kadi leydi ndin moƴƴa, ɓe acci ɓe ɗon. Tawi noon meɗen wondi e juulirde wootere. Ɓe ari ɓe ɓatti ka halaka, ɓe inni ɓe faalaa janngude, kono noon kamɓe ɓe neeɓi janngugol. Kono kamɓe ko aaya gooto ɓe fiinoto, aaya gooto. Ɓe inni waɗi duuɓi, ɓe deesidi ɓe hunjoto Qur'aan. Si mayde nden tawi ɓe, mayde nden tawa ɓe ko jogiiɗo décision hunjagol Qur'aan woni. Kono ɓe hunjoto aaya gooto par jour. On aaya, hay si ɓe fittude ɓe janngay mo, ɓe janngay mo aksar min 500 marra, laabi 500. Ene, ɓe waaway ka ɓe waawata? Laabi 500. E si a janngii laabi 100, hakkille ɗen inna ye, in tabi goɗɗo no konkude ka damal. Faalaaɗo naatude. Ɗon ko laabi 100. Ko homɓe marɗen janngooɓe laabi 100 hannde? Si a timminii 300, 300, hakkille ɗen inna, bisimilla, udditane oɗo ko faalaaɗo naatude tigi naatu. Si naati on bi, hara no faalaa kadi yaltude. Si a wattii ɗon e 600, 300 tawti 600 ko jelu, ko wuluure. E 900 kam, nin. Si a timminii wuluure, mi faalaa wiide, on ba baafal ngal inna oɗo ko ɗo jeyaa, ko tooli makko, o yaltataa aduna. Kala jannguɗo laabi wuluure, o yejjitataa ko janngi ko. En faamii ɗum? Kono ɓay wuluure on alaa heɓaade, janngen 100 maa 300. Inchallahu taala, ko jannguɗaa o a hunjoto. Ɗum no woni mawɗo, woni paykun, kala jannguɗo huunde laabi 300, o hunjoto nde few. Donc, ilaaju nisyan ko kasratu al-qira'a. Amma qillatul faham, foti yo ɗuɗɗo du'agol. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ɗum kadi na winndugol yara. Woɓɓe no inna ko a winndu yara. Kono yo oti du'o yo Allah subhanahu wa ta'ala yaajinan mo faamu on. Oti ɗuɗɗinoro du'a. Inchallah, ñande goo, o faamu on newoto hoya. Yimɓe ɓen fotata hakkille. Kono kala duumiɗo e huunde nden, Allah subhanahu wa ta'ala wallay mo. Haray ko ɓeru ɗum ɗo, so tawi Cheikh Chérif en, karamoko e meɗen ɓen no mari ko wawata wallitaade ngal ɗo lanndal, haray albaabu maftuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. بداية، نشكر من تسببوا بهذا اللقاء، وهم مؤسسة الهدى، وعلى رأسهم الشيخ محمد با، أمير المؤسسة، وكذلك الذين نسقوا لهذه الدعوة، وعلى رأسهم مديرنا المبجل الشيخ محمد صالح بن محمود با، وهو أمين الدعوة في هذه المؤسسة، وهو مدير هذه المدرسة العريقة. Oɗo en aray ka Pular mubasharatan, ɓay waktu on ko heewɗo. Haray ko adii kon fow, hiɗen jarna Muassasatul Huda, ɓe anndan ɗon ko kamɓe waɗi o tanzim labaaɗo ɗo, no Ustaz Muhammad Saleh holliri ɗo ni, ɗi jawlaaji waɗɗi ɗo fow. Haa tawi ko hannde woni dawru Madrasatul Bir. Hiɗen hiwroo kadi hooreeɓe ɓen ka Muassasatul Bir. Ɗen ardina ɗon Cheikhana al Ustaz Ahmad Nuh Diallo. Hiɗen hiwroo kadi mudiru Madrasatul Bir, al Cheikh Mouhammad Saleh bun Mahmoud Ba, wondude e naa'ib maɓɓe on, al Cheikh Ahmad Ba, tooliiɓe ka ñaamal ɗo. Haa e jannooɓe ɓen fow, en alaa e jantaade inɗe ɗen, ɓe fow hiɓe ɗo, alhamdulillah. Hiɗen jarna kadi Addoktor Abdourahmane Diallo, seena maɓɓe on e o madrasa ɗo. Haqiqatan, nde ɓe seenii ɗo woo, ɓe hollay weltaare. Ɓe holla ɓe wewni no ɓe tawri madrasa on non. Bal na o madrasa ɗo tun, no ɓe tawri Gambiya no umuman e senngo jannde diina kan. Nde ɓe naati ɗo woo, ɓe fillitoto ɗii konnguɗi ɗo. Bal ka ɓe seeni e nokkeeli goo woo kadi ɓe ɓeyday jantaade jantoore Gambi wa khassatan o madrasa ɗo. Ko ɗum waɗi hara hiɗen inna ko yo ɓurtu maanditaade ko ɓe maakani en ɗoo kon, ɓurten gollitirde, aranun ɗum laɓɓinen anniye ɗen. Ko ɗum ɗoo woni fow, on tii anniyo hino janngude ittugol majjere e hoore mum, ittana kadi umma on majjere. On non si o janngii, ganndal ngal wontaa yeru makko kanko tun. On tigi soobinoo kadi ka ɗaɓɓere ganndal, no ɓe holliri en non. Man talaba jalaba. Wano oya wi'iri non ka maqamat, tabban liman jalaba al adab, wa tuuba liman jadda fihi wa da'aba. Donc haray koye ɓeydu wakkilaare, soobinoɗen moƴƴa, muññoɗen kadi non e ko heɓeten e mum kon. On tii tampay gila bimbi hiɗon ɗo, hiɗon wakkili jooɗaade ɗo heɗitoo maakuuji ɗin, fii yon heɓu nafoore majji. Ɗum ɗo ko e ɗaɓɓere ganndal ngal kadi on tii hawrata e mum. Nde Annabi Muusaa yaltunoo fii yiidugol e Khadir alayhi salam, ko ɗum ɓeydunoo kamɓe Annabi Muusaa, ko laqad laqina min safarina hadha nasaba. Hakken ko ɓe tampi kon e mum, kono ɓay tun ko ɓeydoro ganndal woni ko ɓe yalti, ɓe muññino nden tampere. So tawi yehi haa annabaajo on inni, o safar makko ɗo, ndu yaadu makko ɗo hawri e mum catteele, fama baluna nahnu, haray ko en ɓurdu muññaade fi sabili talabil ilm. Waɗen istish'ar ɓural ko woni e mum kon, ɓurten wakkilanaade, soobinoɗen e mum. Donc haray o weltanaama, onon kadi Madrasatul Birr, men wi'ana on ko oya wi'annoo moƴƴuɓe ɓen kon, ulul birri wat taqwa wa ahlul fadaili, isabatu ishfaqin wa khairin wa naili. Kay haala ko Imam Shatibi haalanno qurraaɓe ɓen kon. Ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa, hulahum biha jaa al Qur'an mufassala. Awa haray hiɗon weltana, hiɗon jarna, en torike yo Allahu waɗu en nani jaɓi, o nafira en ko nanɗen ɗoo kon, o ɓeydana en ganndal wonungal nafa e barke, wondude e gollitirgol ko faamuɗen e mum kon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara hiɗen jarna Ustaz Muhammad Sharif Diallo e ɗiɗo e maakuuji maɓɓe. Haray no woodi taalibaajo goo faalaaɗo kadi arde weeɓita seeɗa e ko yowitii. Tawi mon kadi neeɓata, ngaro waɗa ko yaawi, inchallah. Jama on. Ngal ɗo lanndal ɓe mara ngal yeeso. الحمد لله الذي رفع من انتسب للعلم ارتفاع أهل العلوم، وخفض من انكسر به الجهل تغلق عليه أبواب الفهوم. ذي الأسماء الحسنى والصفات الفضلى، الدالة على فاعل لا يفنى، الدالة على فاعل لا يفنى ومفعول يبلى، والصلاة والسلام على من جاء منتخبا فصار به حال العرب قائما منتصبا، وعلى آله وأصحابه والتابعين من رفعوا راية الإسلام وكسروا الأصنام، تركهم رسوله على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. إذن نعيش في هذه الأيام من هذا الشهر، من 24 من هذا الشهر ديسمبر. وكما تعرفون أن في الناس من اعتقدوا وقالوا ثلاثة أقوال، منهم من قالوا أن عيسى هو ابن الله، وفيهم من قالوا أنه بنفسه رب وأمه، وفيهم من قالوا أن الله هو ثالث ثلاثة. فهذه الكلمات كانت سببا بأن تكيد السماوات والأرض منه، وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا، أن دعوا للرحمن ولدا، وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. نعم، مشاركة الكفار في أعيادهم حرام عند الكتاب والسنة وإجماع العلماء من السلف. يقول الله تبارك وتعالى: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. قال ابن كثير رحمه الله: أي لا يشهدون أعياد الكفار. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منه. فهذا الحديث يدل على أن من تشبه بالكفار في أعيادهم فهو منه. قال ابن تيمية رحمه الله وأسكنه فسيح جناته: لا يجوز للمسلمين أن يتشبهوا بالكفار في شيء من أعيادهم ولا أن يشاركوهم فيها. أما بعد، أقول في مطلع القصيدة: أيها المحاضرة الغراء قد سطعت نورا كأنها في العلم قد وضعت، تحمل العلوم وتفصل بالبيان وتذيع في الأفهام ما قد خفيت. في كل فن لك الإفضال واضح، والعلم فيك كأن الجود قد سكت. يا ليت شعري كيف أثني عليك وقد أعطيت من علم والأفكار قد نمت. لك الفضل في نشر العلوم وفي توضيح ما كان في الأفهام قد غفلت. أنت المحاضرة البيضاء في الزمن، والعلم فيك كأن النور قد وثبت. تحيي القلوب بما تبديه من علم، وتذكر الأفهام ما قد نسيت. في كل مجلس أنت الفخر واضح، والعلم فيك كأن الجون قد وجبت. تائية المدح لك الأبيات تثني، والعلم فيك كأن الحسن قد نمت. سلمت من عيب وأنت الواضحة، والعلم فيك كأن الجود قد سكت. والسلام ختام. Assalamu aleykum, musidɓe am fulɓe, ndaarooɓe Fulɓe TV. Hannde kadi min ngarani ɗo Albir School. On njii ɗo Ceerno Oustaz Docteur Abdourahmane Diallo. Alaa ko mbaɗten, njaaɗo min nganndon ko kewɗo. Oustaz, a salminaama. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray min salmitike on, min weltanike on kadi. Min jarni on foti ko wonaa seeɗa. Ok, haray Oustaz, on wiyaama ɗo saare mon ko Tolli Gambi ɗo, haray on weltanaama ko arɗon ɗo ko. Mi faala yewtana men seeɗa ko argol mon ɗo hannde ko saabi ɗum ɗon ɗo. Naam. Haray ko yettugol Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, waɗugol ziyaara siɓɓe muɗum ka diina e ka enɗan, wonɓe Gambi ɗo. Haray waɗiini hannde yontere gila hiɗen ka nokkuure ɗo. E waɗi jawlaaji heewuɗi, e yi'e yimɓe Gambi ɓen, e yiɗugol kaa ɗo diina, e teddingol koɗo, e weltorgol diina kan, e yiɗugol siɓɓe maɓɓe ɓen. Ɗum ɗo haray no weli men moƴƴa. Haray ɗe weltano Al Huda, Muassasatul Huda, organisation labaaɗo mo ɓe yiiri ɓe, e jogondirgol, e yiɗindirgol mo ɓe jogii e hakkunde maɓɓe fii no kaa ɗo diina yaara yeeso. Parce que ko ngesa Joomiraawo subhanahu wa taala wona remeede, na ngesa hay gooto e meɗen. Haray ɗe weltanoo ɓe, ɗe jarna ɓe e ɗee ɗo golle. Machallah. E Oustaz, mi faala yewtana men gila arɗa Gambi ɗo, haray ko honno yiiruɗa muraan ɗum ɗo e senngo ko wonɗo waɗde ɗo daawa on? Ko ɗum mi yewti ɗo jooni ka yewtere an o daawa ko mi hayni ɗo, yimɓe Gambiya no yiɗi diina, no yiɗi nootagol ka noddaandu fii Islaamu yewtete. Ɓe jogii kadi needi e fii daawa. E yii kadi organisation labaaɗo, gila arɗen ka Jamiyatul Bir, ka lekkol ɗo, sukaaɓe wonɓe janngude kaa ɗo diina, o wakkilii ɓe fii kaa ɗo diina, no wakkilii no janngude diina, no hunjaade Alqur'aan. En ndaari ɗo kadi duɗe buy wonɗe Gambi ɗo, en waɗi ɓe visite, en ndaari ko golleeji maɓɓe, en tawi vraiment ko golleeji labaaɗi. Haray hiɗen weltori ɗum moƴƴa, hiɗen jarni Joomiraawo subhanahu wa ta'ala nde waɗi ɓeynguure men nden yimɓe yiɗuɓe diina, yimɓe wakkiliiɓe fii janngugol Islaam. Haray ɗum weli men foti ko wona seeɗa e ber ko men yii Gambi ɗon ko. Naam. Ok, Oustaz, haa jooni mi lanndo on, haray ko ɗo woni first premier pour argol Gambi ɗo ka? Gambi ɗo haray ko tammun, laabi tammun ni milan arde Gambi. E waɗini duuɓi ɗiɗi ɓaawo ɗo, hitaande fof mi aray. Rowani mi arno le 4, ñande 4 nduɗo lewru. E ngal ɗo mi ari ñande 18. Donc, toujours ko nduɗo lewru mi wowi arde ga, hiwro ɓeynguure nden, ƴewto ɓeynguureeji men ɗin ga, waɗora kadi nashat da'wi, wano karamokooɓe heɗitiiɓe ɓen fof yiɗi waɗirde no menen non ko men almuɓe, na men karamokooɓe. Naam. Machallah, alka o jaaraama. Jooni haray lan faala anndude kadi kena ko watta kadi so ɗon anni argol ka. Yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala, si tawi Allah no acci ngurndan, hiɗen anni hitaande fof argol ƴewto siɓɓe meɗen ɓen Gambi. No haanuno hara wonaali hitaande, kono hara sowno o ziyaara no woodi, kono ma la yudraku kulluhu, la yutraku julluhu, ko tawata heɓotaako fow kon accataake few. Si tawi hitaande heɓike nde wootere, haray ko yettugol Allah moƴƴa, haray ɗum ɗon kadi meɗen anni do argol Gambi, hay si tawi heɓi ka laabi ɗiɗi, awa sina ɗum e nder hitaande nden fof men aray bi iznillahi taala. Ah, ok, haa jooni Oustaz, hay lan lanndo on ɗo, comme ça, ɓaawo non wowi arde Gambi ɗo, woni tammuɗum argol Gambi ɗo nen. Jooni haray lan faala an ka yewtanaami ɓe anndanɗa faala ɓe arde ɗo, parce que minen kadi ko onon wonta yimɓe tato hikka on, ko min tawa e waɗugol daawa. Haray ɓe meeɗa arde ɗo, haray ko honɗum wawata yewtude fii Gambi ɗo e senngo Islam o, arooɓe waɗooɓe daawa ɓe yaha? Hara min ko mi wasiyoto karamokooɓe ɓen, bal na wasiyagol karamokooɓe muɗum, ko toragol karamokooɓe muɗum wonɓe yottinde kaa ɗo diina. Haray jama o no wakkili, o anndi neɗɗo koɗo no yiɗa e kala nokkuure. Si karamokooɓe Gambi yehi Gine, hara ɓe hittito moƴƴa. Si karamokooɓe Gine ari Gambi, hara jama no hittini fii maɓɓe. Haray ɗe yiɗi sowno o, si goɗɗo heɓi fursa tan hun, yo waɗu ziyaara siɓɓe makko, o ɓeydita ɓe e yoga e ko Allah faamino mo e kaa ɗo diina. Haray hiɗen encourage sifa ɗen golle, e waɗa no karamokooɓe waɗa tabadul, woɓɓe ara ɗo, woɓɓe yaha ɗa. E nder hitaande nden fof hara nashat no woodi lebbi ɗiɗi kala ma lebbi tati kala, ɗum ɓurta e waɗde shahnul himam e jama on. Hara e weltanike jama on foti. E men on kadi men jarni on e ngal nde darande mon ɗo, hollirgol yimɓe ɓen ko woni feƴƴude kon ka diina, ka réseaux sociaux ji. Haray men weltanike on, men jarni on. Miɗo innan jazakumullahu khairan wa baraka fikum. Ok, jarama imam. Hay, haray ko Fulɓe TV wonɗa wonde waɗde interview ɗo. Min noon mi si e télé on Fulɓe TV. Wona pulaar ngal tun, kono ko ɓantugol aada men, cosaan men. E anndingol kadi pulaar ngal ko honto tolni. Ɓaade toujours mi innay, si innama ngalu, haray fulɓe ɓen no ton, si ko ganda, haray fulɓe ɓen no ton. Kono fay a nokku goo haray heɗen woni ɓaawo seeɗa e senngo yuɓɓindirgol fof na gootum, walla ɓamten haala men ka, ɗum haray no satti e men seeɗa. Jooni ɓaa yewtere nden ɗuuɗi, haray mi faala yewtanaami ɗum seeɗa, a fawondira minen kadi kala ko mi lanndaaki ma, haray la waawi ɗon ɓeydude e ɗum ɗon. Bisimilla. Si fii ko yowondiri e wallugol cosaane muɗum, haala muɗum, Ɗum ɓeyni wo añugol, yiɗugol ko muɗum na añugol ko goɗɗo. Banu Adama, si a tedday, a teddiray ka diina maɗa, ɓaawo ɗum teddira ka cosaane maɗa, ka haala maɗa, ɗum ɗo fof ko tawi ɗum ko teddinta banu Adama. Mo yeggiti cosaane muɗum e haala muɗum, daranaaki yimɓe muɗum e ɓeygore muɗum, haray o acci ko tiiɗi. Haray ɗe wasiyo yimɓe ɓen. E nde ɗo huunde na ta'assubul mazmum, na wiigol wondema fii leƴƴi leƴƴi, na ɗum wona. Ko fii tun yiɗugol ɓantugol cosaane meɗen, haray miɗa weltano on innitirgol oɗo télévision Fulɓe TV. Ko huunde labaande annditingol fii pulaaku. Ko noon ɗum ɗo nayo woni ala hisaabi diin, nayo ɗum ɗo woni sabu ko waddata yimɓe, maa ko kereyata division ji hakkunde yimɓe. Joomiraawo ko inni, "Inna akramakum indallahi atqakum." Annditugol fii cosaane mum ko huunde labaande. E yiɗugol ka muɗum ko huunde labaande. Yiɗugol ka iwi ko huunde labaande. Kono nayo ɗum ɗo wonu haa tawa jingante e yimɓe ɓen haɓa sabu leñol ma sabu haala. Hara ko ɗum ɗon tun woni ko anndintinten. Miɗa weltani on, miɗen jarni on. Jazakumullahu khairan wa baraka fikum. Bisa, jarama. Janngen itten majjere mo jannga hannde no aani. Kori janngen itten majjere mo jannga hannde no aani. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o neemini. Kori janngen itten majjere mo jannga hannde no aani. Kori janngen itten majjere mo jannga hannde no aani. Toro